sawa ande noon kadi mbiɗa welti ko ɓoriɗa gode min saɗa ardani nawa wilakare laare weltima noon addi jungo noon annene ande ko gonduɗa yeeso ma ngone ɗasdi hande yeeso ma ngone ñallini ha ko woni yeeso ma ngoni yeehi stand by trop kam nde toɗɗa kam jawdi ndi mi galle men yimɓe galle men fof beltima an jeeyi kam fof ɓe beltima enen ndendi ko an jeeyi aɗen taske kam ko heewi fereji wona jawdi tan wallahi Allah kono aɗa andi kadi julde wona jawdi tan ko woni kadi eɗen julde kam min wonno kam e afo galle amen miñiraɓam fof min foti ɓe sekande ɓe ceekani tawa min e hooram mi suwa sekde ɗum ɗon dal ha joni mi sekani tawa ko ɗum waɗi yeeso ma ngo yi hande san bay ɗe balɗe fof ɓenɗum ɗe welani mi yiyani ñinguel ma kañngel ayide mos kay mi yi ñinguel ma kañngel are a nenam ha nenam kadi ha hooram ñinguel ma kañngel min no waɗanami ni ko Allah tan andi Allah reti ƴeew ñanden jamma wona mi jooɗi ɗon hayde 3 heures mbeɗa tan mboɗo reeni jawɗi tan kandi mbeɗa deeƴi tan sehilam deecumi tan Allah waɗi tan kadi ko ɗoygol tan wiyam ho tan kadi ɗanimi ɗo tan jiimi mboɗo yiima tan en kadi eɗen goni hedde maayo hankandi eɗen mbayno yiɗotoɓe eɗen beccodirri yammi ha ɓoyi tan mosɗa jingel kañngel mbaɗ pamma ko guirdam pinni wallahi barke rasulullahi ɗum ala probléme min mi wima ɗo ko min wonanma ɗo hay hunde ala ko ngakkirtuma ɗo kadi gueɗe ma fof mi fewnat kadi ko wona ɗum ko ayi o yaladum leeli ɗo ko 4 kaldumi e wajo 225 000 so Allah jaaɓi ceerno Modji mbeɗa mooli Allah e rassude muɗum ceerno gonmi koye gueddam gonɗa koye guedduma ceerno Modji koye barriére woni hakkude meɗen haɗɗo jeyɗami haɗɗo jeymi ko wontima min so mbeɗa rokkat debbo kalis min wiyan woni mbabba ɓojiti min mbiɗa wonde min mbiyata wonde a haɗat guedduma mi haɗa gueddam arani a haɗa gueddam ko dokata nobal leydi nobal salamu aleykum no mbaɗɗen tampere oɗon sehli jawo toon e patron jabbo no mbaɗɗa no mbaɗɗa e tampere jaam tan ndirillahi ni tabarakallah machallah wallahi ko mawɗum ni alhamdulillahi jaam tan ni wallahi ko mawɗum wallahi woto jusunomi no mbaɗɗa e tampere jaam tan ni ko mawɗum kono awɗon ndeji kam mais bismillah mbadi wallahi ndeysan la ilaha illallah golle ɗe ne jooɗi joɗo gay joɗo gay a ɗo ɗanma eyyi ɗo de kam madame ça va bien ça va mais ko falɗon wallahi machallah miɗo mari ɗo tendance tabaski uniquement pour vous des nouveautés machallah wallahi oɗo mi haɗamanno ko feccere fittanam gaddumi ɗo ko heeñere bajjam gaddumi ɗo wallahi machallah regardez oso bonima ma yodde mbeɗani no mbaɗani no mbaɗa oɗo no mbaɗani ɓawlude yodde ɓalogo ɗi kala mo nattuɗa hen sikkate ko endo pewneɗa barke machallah ça moom ça vous ira très bien jiirɗa o ko ɗum ɗumi fayi inchallah kanko fof oɗo o ne yooɗi kanko kadi oɗo mo ganduɗa an kay ndeke ko ɗum jiirɗa ADS couture mo mbimami somi wirtima tan hakkillam fof ko wonata koye ɗo ene ɗo minda mi leeli en tout cas c'est andudema très joli pour elle ay machallah machallah joni noon miñiraɓe makko ɗiɗo kaɓe nayo koɓe nayo kaɓe nayo ok voilà mais voilà fowno ɗo kala ko faalo ono waɗe choix mon rek ngo joni noon o ƴewantoɓe min mum ono welima ono weluma ala pour encore ɗo mi waɗantama machallah kañum fof yiɗi jooni habo mi aɗa jooni mi waɗanama mesure voilà mungo mbannaɓe tan kamɓe hay kanko kay wannamo hen machallah joni est ce que ades Couture désolé de ha je vais poser ça ici wallahi o wimo pose ɗo eyi bon c'est balaɓe balaɓe attendez pardon ɗum ko balaɓe de attendez je vais prendre nadorde nde walla ko becce de voilà c'est bon
Là, c'est bon. Oui, c'est bon. ƴewno woto fadde ma joni e wuli seeɗa becce ɗe Attendez, je vais prendre... nadar o ko nadarde Voilà. C'est bon. moƴƴi. yalla yalla Ok. adde skutiri komi ɗo ko kawni en ko ma ƴetton ɗo ƴetton ni balaɓe ɗe On va prendre l'ange. ko woni la para as Bah, mais j'étais formone. yeyi forme Voilà, c'est bon. Comme c'est votre femme, donc c'est à vous de faire le choix. wallahi Voilà. ƴettugay fof ƴettu wallahi ƴettu jarama. kala no gandiri aɗa ƴetta mono fewre Voilà, ko aïe. Bon, on va prendre. madame ades Longo. madame ades kutiri Voilà. voilà ƴetta wona robbo jiɗɗa ko Là, c'est eyi bon. moƴƴi. Ok, voilà, merci. wallahi Ok, merci. ɗiɗo ƴettan ha woto tan ganda hoore maɗa wallahi Voilà. machallah Excusez. ades kutiri kanum kam joni no foti Waaw, fii mu onon moom. Ay ko client préférence. yeyi Mi waɗa neon tum 600 000. 600 000 Voilà, 600 000. ala ala annene C'est pas patron trop cher, debbo de. annene ussu annene laaɗe Mi duytani on ades ades ussu seeɗa annene yanni seeɗa kadi Ah, mais 600 000. ɗanndi jawdi ndi kadi yalti ko nanndi hen yalla ussu seeɗa seeɗa Mais c'est seulement 600 000 kay moƴƴi anne. walla 600 o ka gussuɗo Ouais. 600 Moƴƴi en cas patron. Ah, tamit. ko mawɗum kono noon kadi ne seeri seeɗa koye taske basi ala mine jarananima ko ɓuuri 600 000. wallahi allah ɗo jarnimi ko ɓurɗum Ah, mais tamit. Quand même. joni ko goyata alhamdulillahi rabbil alamin allah an noon aɗa jiɗa kam naññude 600 000 tan aɗa woya. allah ne seedima aɗa jarnimi 600 000 o ko andude gilla min maɗa tolnima ɗo saabu gilla min komi si harandi koto ɗo ɗo yiddam wallahi ko gowa o yiɗam noon ni o wayeyam ni o wayeyam somo haala e yam tan o woyat C'est vrai, mais je Wallahi. t'aime là. wallahi ko aɓuuraɓe ko ragollof somo haala e yam tan kadi koni ko wona ɗum ko sayi noon minen jaram anne moƴƴi hankadi noon mbiɗa jarnimi ɗum wallahi tawi ray mboɗo andi moƴƴi hankadi Voilà. mboɗo andi ayi moƴƴi mboɗo yaltino 600 000 wallahi mboɗo moƴƴi yaltino mboɗo 600 andi 000 o joni e téléphone ko ko andirde gilla makko tolli ko gonga kadi gila ne mbirtimi ɗo ades mbimi ades min a jirta ades ni hen nde tawno ades wadde ɗo kala ko ñoɗɗa ɗo ne jaari wallahi kadi min kalifma allah o wallahi kala nde sohli ñootol ɗo e ades allah jaaɓi gaddanmomi kala kadi komin jogui kadi ko anne ayi